Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, on calminama, on juurama. Bismillah, en natani windande men hande noon eɗen janga ko wiyete a mawɗo, a tokoso, a durtaɗo. ɗone ko a, ɗo ko e mawɗo, e tokoso, e durtaɗo. ɗo ko i mawɗo, i tokoso, i durtaɗo. ɗo ko o mawɗo, o tokoso, o durtaɗo. ɗo ko u mawɗo, ɗo ko u tokoso, ɗo ko u durtaɗo. hande noon ko oɗo ba e oɗo ba jogoɗen ɓasde. ko heewi ko fof ko ɗo haali ko ba mawɗo e ba tokoso ari ardi. anduɗo ko ni windorto, o ko ni windorto. joni noon ɗo ko ba mawɗo ne wonde a, ɓeyene mbiyama bo e a ba. wadde sa wi ba tan a addi a o, ɗum saabi ɓe mbiya ɗum ko be. kono sa wi ba tan ne wayno addori a o. nden noon bo e a ba, bo e ene wiye be. ɗo ko bi wiyete, so ne wonde i. ɗo ko bo o wiyete, omo wonde o. ɗo ko bu, omo wonde u. joni ɗo noon ɗo durtani woni fooɗani. ɗo noon a ɓeydi hen a goto, ɗum saabi ko ɓeydi ko wadde mbiyata ko ba. ɗo a ɓeydi hen e goto, wadde mbiya be. ɗo a ɓeydi hen i goto, mbiya bi. ɗo a ɓeydi hen o goto, mbiya bo. ɗo a ɓeydi hen u goto, mbiya bu. ɗo timmi. ay ɗo joni labɗe ɗe ko yeeso ɗe goni. ay ko yeeso tawɗade. ay ɗo noon ko gaaɗe keedi. ay ɗum saabi ɗo won tokosil. ɗo ko adi e bindol o waɗa mawɗe. ay mawɗe. ɗo noon ko hakkude o waɗa tokosil, wadde mbiya ay ab, eb, ib, ob, ub. ɗo timmi. sabu ko joyi haaɗi. goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi. oɗo wondi koye a, wiya ab. o wondi koye e, wiya eb. o wondi koye i, wiya ib. o wondi koye o, wiya ob. o wondi koye u, wiya ub. ɗo timmi. ngara pooɗa woni durta. ay ɗo ko a b, e b, i b, o b, u b. ɗo timmi. kaane ay ko a lumbi, mbiya bab. ɗo ko e lumbi, beb. ɗo ko i lumbi, bib. ɗo ko o lumbi, bob. ɗo ko u lumbi, bub. ɗo fooɗani ngara pooɗa. ay bab, beb, bib, bob, bub. wadde ɗo henne goo, ɗiɗi, tati. kala alkulal ko ni tan ɓasirte. ɗo tan woni ekko. so ƴetti ɓa ko ni wayata, jetti ca ko ni wayata, de ko ni wayata, ɗa ko ni wayata. hankadi ganda tan ko ni wayata. goto o wasa fodde, ɗiɗaɓo o ara fooɗa. ɗon gasa. ɗo ne wayni wasa fodde, gadda pooɗo makko gasi. ɗo ne wasa fodde, gadda pooɗo makko gasi. wadde goo, ɗiɗi, tati. ɗo tan tongata ɗeɗo ma masɗe naata e baahe mbasoroɗani. so ɗo ɗiggi hankadi kala ko winda to bange ba ma wawa ɗum ɓasde.
kala ko mbawɗa janngude e ba ɗo haaɗi ɗo haaɗi ɗo haaɗi ɗo haaɗi ɗo haaɗi ƴette kuuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga jangon ɗigga jangon ɗigga jangon ɗigga jangon ɗigga jangon ɗigga ba be bi bo bu ba be bi bo bu ɗo timmi ab eb ib op up ab eb ib op up ɗo timmi bab beb bib bob bub pooɗen bab beb bib bob bub ay ɗo ko ba ba be be bi bi bo bo bu bu ɗo gasi mbiyaɗo ab ab eb eb ib ib op op up up ɗo gasi ngaraɗo bob bob bab bab beb beb bib bib bob bob bub bub o jiide timmi ƴette kuuɗi mon e karneji mon jangon ɗigga on koola e koye mon ƴeewon camorɗo on ɗakkoɗon sara makko o holla on laawol ha jiyon laawol yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo mon giɗo mon Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillah on jarama wassalam